Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. He works. He works. Omo liggo. She lives. She lives. O hoɗi. It rains. It rains. Ene toɓa, et cetera. E geɗe bayɗe noon. I work in a shop. I work in a shop. Liggotoomi ko e bitik. My brother works in a bank. My brother works in a bank. Mawnam gorko o liggotoo ko e bank. Jamal lives in Futa. Jamal lives in Futa. Jamal hoɗi ko Fuuta. His parents live in Casamance. His parents live in Casamance. Jinnaaɓe makko koɗi ko Casamance. It rain a lot in winter. It rain a lot in winter. Ene toɓa no feewi e dabbunde. Ɗum ɗo noon ko misal tan, kono en nganndi aada yarani ɗo men ga toɓde e dabbunde, kono won nokkuuji ɗi ngannduɗaa e aduna o dabbunde ene toɓa. He has a shower every day. He has a shower every day. Omo looto ñande fof. I. Diidel palingel ɗo ngel wiyetee ko slash, slash. I slash, we slash, you slash, they slash, pass. Pass woni ɓennude. Pass, ɓennude. I pass, we pass, you pass, they pass. Ɗiɗo o groupe ko ni pass o windirta. Ɗo bannge he, she, it. He passes. She passes. It passes. Ɗon ko ni marsirta. The verb who is finished by S slash SH slash CH. Ɗiɗo, sa yiɗi e bindol, anndu to bannge he, she, it, bindol ngol gasirta ko e ES. ES. Woni exemple uji gonɗi les ɗo ɗi. Pass. To bannge he e she e it ko passes, ES sakiri. Finish ko finishes, ES sakiri. Watch, watch, watches ko E e S kadi sakiri. Tesko ɗum ɗum no moƴƴi. So joomum dañi waawde nodde ɗum winnda, teskoro ɗum, ma wallu ɗum no feewi. Study firti ko janngude. I study, mbeɗa jannga. I, we, you, they study. He, she, it studies. On njii différence o. So Y cakitiiɗo o, so ari ene waɗi Y walla I e E e S, ɗin ko ɗiɗo sifaaji gonɗi les ɗo ɗi woni ɗi ngaddanɗen ɗum. I study, he studies. I try, he tries. I do, he does. I go, he goes. Study firi ko janngude. Try firti ko essaye, wadde essayer, essaye, ma taw ɗum wonata e Pulaar ko etaade en, ƴeewndaade en, woni essayer o. Do o ko wadde firata, kañum woni ɗon does. Go ko yahde firata, kañum woni ɗon go. On njaaraama no feewi e jeeɓgol, banndiraaɓe. Oɗon njejjitee waɗde partager, abonné, aimé. So won ko njiɗɗa naamndaade, waɗ commentaire. Yo en njiyondir ñande wonde. Bye.